ko wulano jammayo ina bone bawɗo ina bone kadi bawaɗo holyo. assalamu aleykum yeɓiyankoɓe Winder TV, min calmini on kala e kuuɓal, min ñaagani moon Allah moƴƴere. amin mbiyatno ha hande ko deli fof ko dilin ɗum ko ɓuuri ɗum doole, ha hande eko faya ko tan événement Winder TV le 15 février 2025 to Travel Night Club à partir de 16h. Winder ne waɗa fêté 4 ans muɗum. min mbino on e nder feto mamin mbaɗi hen organisé film documentaire, mamin mbaɗi hen des décorations, mamin mbaɗi hen des prestations artistes. ha hande ko hen tan min goni e nawde lettre uji ɗi. hande noon amin gari ɗo hennene e ceerno Saliou Dieng, amin gaddani ɗum lettre mum invité d'honneur. oɗon gandi haalpuloreɓe e sereraɓe machallah kañumen jibdina ko kañumen mbaddi foof. so yeehi kadi ha haalpuloreɓe ɗe mbaɗa organisé événement, ƴetti séréer mbaɗi ɗum invité d'honneur, e séréer foof noon e famdude fayida ƴetti ɗum mbaɗi ɗum invité d'honneur. oɗon gandi ha hande ko yidde tinude lié gonɗo ɗo noon. donc hande amin garɗo e ceerno Saliou Dieng. ceerno Saliou min calmini. waaleykum salam wa rahmatullah. maccuɗam ɓe bisimilla moon, on jottima galle moon, on jahno tan lakde oɗon jaaha oɗon guirtoto on taaro kono wayri on galli gale séréer on garti ɗon ɗo jeeya ɗon. eyyi nden noon mi salmini Oumar Doro, min mbimon bisimilla e o effatma moon. si pulu dañi ko tottirta o ala aɗa ɗum galle séréer o waɗi ko foti wa, si waɗani tan o woni o wiya o waɗayi kotana sabu ko surga séréer hoɗa andi. si yeehi ha adani ɗum teranga alhamdulillah, yo Allah yetti, Allah naɓen e ñalande e jaam. e nden bandiraɓe sehlaɓe, miɗen nodda moon noon min mbaɗa évité e programme fulɓe fuutankoɓe maccuɗo amen. min nogga seeraɓe foof noon yo fulɓe ɓe. miɗen nodda seelam seel Oumar Doro, fulɓe mbi selma ko selma Alsane Sow. miɗo hen nodda mbabannaɓe foof e fuutankoɓe fuutanaɓe e Dakar naɓe, surtout Palsen ɗo min goni. nden noon Dieynaba Bal, min beltani moon. haɗa yahde noon e maccuɗam goɗo mo wiye Fatoumata, ma taw kam somi yeehi toon ma kam heeɗata ñiiri buna o kam ala ko ñiiri bunaji. Gurban kam mi heegaka Gurban. min calmini foof, min noddi foof noon on programme. kala yiɗɗo yi ceerno Saliou Dieng ar noon Oumar Doro waɗi ɗum évité d'honneur le 15 février ɗo ɗo ɓe mbita Guédiawaye, ɓe mbita Rafé. donc noon amin mbiya on tan ceerno Saliou min gadi addande hande lettre muɗum invité d'honneur. ceerno Saliou noon ko ceerno Saliou kadi goɗɗum e goɗɗum foof nan nder machallah. ceerno Saliou min calmini lettre ma bisimilla. maccuɗam an de a waɗino maccuɗo waɗatno, wayri a dañi programme heyni hen laamu ma. miɗo nodda noon programme o seelam miñam kono koryolam woni Mawan président Mansor Faye Indig Faye fof mais hoya nun te no programme nen fulana wene te ref Oumar Doro hartes falen ka fi am évité koye mo hoya nun te hoya wa présidence fof, hoya yit wa Touba, surtout pene parcelle genno a fiyangan iyo non programme na anda mi bugnaga o séréer kam fulane rek garide me hoya Dali Diouf o yal samta muna no programme ni tagal ko yamadi din nda hoyate asimo sen o kigimo séréer o maak hoyate fop nuno fogo séréer. assalamu aleykum wa rahmatullah. eyyi ɗum noon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Winder TV, ha hande kono min mbino on ni tan, ha hande kokoye faya ko événement Winder TV 4 ans muɗum le 15 février 2025 to Travel Night Club à partir de 16h. min garɗo e ceerno Saliou addante ɗum lettre muɗum. min mbino on ceerno Saliou noon ko gonga ni ko séréer tan
kono noon wonko soomi nder ha heewi machallah ko joom gandal kadi ko gandal labtugal machallah o jogui to jiiɗama ɗo kadi ala to yahata o mon ɗo ni ɗe balɗe arti caggal leydi o wonno te nayimo toon ko à cause de gandal makko kadi machallah mboɗo wiya bandiraɓe musidɓe tedduɓe kadi so tawi wonde mbaɗi feere ha jiitimo machallah kadi nimsa alana ɗumen hen inchallahu rabbi ko wullade jammayo ina bone bawɗo ina bone kadi bawaɗo holyo